Jumi Nawligu Kanko wiyo hulata Kanko wiyo fayata Ele kanko famata Jumi Nawligu Kanko wiyo hulata Kanko wiyo fayata Ele kanko famata Jumi Madam, ça va na madam? Receipt. Ça va na jam? Mawdum ke. Jam tan alhamdulillah. Jam tan. Ça va ya? Day tempel. Mawdum ke. Mawdum ni. Jam tan. Biba. Andi ko jinmi. Tan mo nawda galle mon goppuda mo tono. Jinmi ko gartira mo do e galle. Sabu galle o do ko galle ba makko minen tanira makko gondo en jonon min jibinta bi amen ha para jeha dawa mo to yumma en yumma woni di tani ko ni ko non gonir mi tani ko yo ko jid jammo yal non ay yafon non jida bum wadi he mi tani joram je umo Ana joni awadi jema ha pare mi amanam saydi mi yafuma bim ko ya amanam no difa on amdi amdi ko harmi de ambe be abodane amande be amanno ko den dañan 18 ans jon ko mu kalaf jon ko mawdo wa wadum ambe be ay sum amni mam malaika ji jammo ha gas mbarat windude bakku bakku je bindal kam bakku tuji ay may jonata ay bebe ko taxal ay min fula min susa no mi hangata ay may jonjom nat safara ay kono amno so amni kam so ami do so may min ko ya amanam bebe am biya aman Jahan. Berapa tahun memang tak? Ya. Bebe opam. Walau ngumba dah juni. Jipo les sama bebe. Bebe jipo. Jom jabi d'accord. Wana jida aminati. Okay. Jona yima ani. Mi ko dia fan mi wala halat ni. Mi jo holon batta holon amata. Ke juta non de mawdo futan amdi fanni mijo kumbula tigi batta amata wala holum ha min gadda fo mi ko wala ma mbula tigi e arga day tura acha afami ko dum tin mi bada Nene. Bin ma hesi torop de. Me bebe Aisha kam waado wonde. Woppude non wonde nenam. Parce que do déjà be gonbe do he mawni demde te gidi mo en mojjani. E tega biddam gide te mi yida dum. To wonde mi yido dayta en ko widi kam. Biddam kam fop wonata nenam. An adi sel kaado haala hono neddo yaltinirta dum hunduko mum jidda wiide ko min sugnyaabe An haali de. la tegin Bebe am way am bebe ko ni woni merenam am bebe fijani de fam la tegin Mula chicken. Mula chicken. Assalamualaikum. Am fammi gacce.
ko mbatta woni ba mbatta suura mo do ko mbatta suura mo do be won entraînement bunni ma entraînement ko mbatta do suuram entraînement wala ama wala min cikida ko kanga do anda ko mbatta hay mala hen yel suuram ko mbatta do ana fuki a fata biera entré galla min jege saji gallo non suura men jom mi wana gije jom mi fiyata cekkinaw ma ay don gondum hanke cengi don gondum ay hande Biba ay gorko ma desɗo mo mi wona giƴum saka noon an aɗa boniniidi ha wona seese mbeɗa nananno ɗum kono ko hande laabimi mi haalanma gueɗel noon tana mo o arat par force ina welma ina mettuma janggo mbiɗa yiide yiiremo ɗo e gallam he a nani ko kalantumami ko ni min lero waɗi ya naate suudu oɗo eri jom alay sak kalden noon ya a juuri les a fata mbiyeɗa ya joɗɗa ɗo gallam ko woni ko ɗo fo min sooti a faami temi yayno han jinmi ɗanade min hori ɗan jom hono jibiniran mami mi sooda jawdam ndi daande ɓaleere meɗa heddanan joom hen hay haalis ha jooni mi addumi hirsa mi wima joom jaha ndonɗa seytane rajim gadda e nder o galle mi ara mi weɗumi yo wuppanam comci komi jahaw gamma yang o we wuppata comci ɗi joom hay so tawi o wawma mi fiyat ɗum ɗo ha cekkinaw ɗum mi yalten ɗum galle o biba ɓurma de kañum de wuppiɗe ha laaɓe tawe bon ɓalwuɗa ɓerde guppam bébé wona anani bébé te ɓurimi hen muus ɗi gaddumi comci ɗi haɗa nde ko wimi e medi min wadde mi jibinani ɗum min o deɗɗum lebbi 9 tampuɗo kam min ɓuuri hen tam medi min mi jibinani ɗum ɓiɗɗam ono ɗoya ɗo woni mi yiyani itta ɗum ɗon mi yiyani ka kalata fa immo ɗoyata nenam ko toon wonata hombo e jaam hombo ñaama hombo yara hombo lela ɗo ɗaati ɗo wonata ɗo ndax mawɗuɓe ɗen ɓe goni ɗo eɓe ganduɗa kala ɓeɓe tegi hitere a yahata ɓiyam min miijaki yo wonde ɗo o wimi kañum dewgal mo wona contrat o wona mbindan hay goto kadi o haali ko ɓuuri fof bon ko ganduɗa ɗum ɗo kam so nani tan a warat ɗo o wi hay caleçon ma caleçon ɓornoɗo tubon ma lesguel o wi ko an wuppanta hoore ma hay caleçon makko noon o wi ko an wuppat bébé wona gon Voilà. Qu'est-ce que Baba min? C'est que ça. Baba. ala woto wiyam baba kay tawi a wuppat caleçon woto wiyam baba haala tan C'est un min musim. An bile ka mojude nder aduna ko hilawol ngil bo. An gonda do tan bida ana pousa pasa. Aduna ko yiwopma. Gel kebri ar wadum. Ko netu wodi. Bab yo debbo wana mindan ko debbam te ndesen mom de ƴeew wiyanimi so ari ka guppunom nenam ka guppuno babam anani debbo wonɗo liggirto liggeyaji muus nattata hay ɗaati nattata woɗɗira hay gorko te min noon debbo wona giƴo tan kam haala rewɓe ɗaɗɗide har kalta ko tan taw yetti hewde an min meeɗa yiiɗi yamen tan wuppanma pour que ana jaɓari yamen wuppanma aɗa jaɓi debbo ɓe wuppanma yega puntam an ke wuppatame makko tan ko ɗum woni haala ma ɗum jabotoɗa hen aya wuppantam ya hay so ndiyam ƴogantam jiɗa joni min yo debbam min ad debbam an ya wonde debbama min wonde debbam mbiya ƴetti debbam o ɗum mbindan an kay joni wadde hay biba wuppinim ko welanima aɗum biba wuppinim ko comcam ɗi ɗum welanima e biba ala probléme biba wona ko debbo ma aɗaɗa miijo ko jaggi a ɓiɗɗam wona ɗo a ɗum kono joɗat ɗum miijo woɗa sa waɗen ɓernde ma ɓiɗɗam wonani ɗo hande wonani ɗo jangga kata nena wonata mi yiyani ittat ɗum sa haali ɗum de haali felande ko juutan e haala ka walla ko raɓɓiɗinta haala ka cukalel ngel yo artu janggo haala kewka ko noon mi wawa ɗum nene mi yiyani ka kalta fa bébé Aïcha arta nder ngo wura moƴƴi ma laaɓ waɗa nanani kam eyyi moƴƴi eyyi moƴƴi so Allah jaɓi janggo mo joftoɗo e galle so wona ɗum mine ma mbimi ma en ƴeew ɓay ko ma arta ɗo ma en ƴeew jiiɗi ko yomi arti ɗo ɓiɗɗam wona ɗo hombo wona nder ngo wura joom an ka penowo ka keefeer te gilɗo nawatma jaygol jahannama joom julɗo fenota ko
ko gonɗa koye fenan ƴetta oɗo pawa dow ma mbaɗa ɓeeɗa bambi ɗum julɗo watta ɗum de barke Allah sa witi kam no ka jalto suudam barke Allah noon barke Allah sa witi kam comme peno ka jalto suudam bébé o yaltat bébé min kay ɗo mbiɗa ñande noon koyɗa te mbiɗa ham koytande tawa juuli geeƴ ha pari te an kal koyɗa yiyat ɗum wona noon mbiɗa ɗo ñande est ce que noon yaye neɗɗo fof koye saha haalata ko ɗum arrangé wonta fenande a haalata wonma arrangé won cohlata jitta haalde wonma arrangé tan kono ɗum wona fenande en tagui te mbaɗa fet ummuɗa ɗum keɗaɗa guerre noon guerre safat mondial o kala no mbawmi waɗa ha hakkude mon bono kala no mbawmi waɗa ha kaɓo mami waɗa par ce que an kam hoore ma haydara ala hen omo rewi rewndere o joomma min ɗo fi han ɗum yaɓɓa billahi wallahi baw sa wi mom noon kay to ɗum yo billahi yalta suudu yalta suudu min jeyi galle sa jeyi a fani bon a yaw ay an kam sa haalde am fiima ha cekkinawma billahi ɗo piyanma wallahi billahi so o so min tappin min debbo sappin joom debbo sappinta kam woto sappinam min ni mbatta babma ni mbatta babma joom ni mbatta babma joom jang ma meppito gallade jang to jangum yalde noon ko Allah anjingga bébé yak mam bébé anda ketika gini yere moki min jaggi mom do kono ambi gañi mo dole bébé min nodduno hande joom yiɗi yewtidde e mon sabu o joom o ala fulla o ala fayda ala neni aha kay a neni noon kalta ko kadi wona hakkude galle rewɓe men nan ma wi ɗum ala fulla ala fayida wona ɗum addi rewɓe men jawa kam aussi quoi respect o hemon fuɗɗade sa yi ɗum fof no waɗi yimɓe rewɓe galle ɓe ne jawo kam sababune ma jaami ha suudu biba ngam yidde yewtidde e makko tana mo arta ɗo e galle he biba no bonirami needi ala fof ko biba wiyanimi o yehi hawɓi o artita ɗo ɓiyi ko ken sukuñaaɓe ya biba wima noon an kay firti wadde ko nene ma haali ko a gonɗinani ɗum min mbiɗen biba no feewi anani biba jotaɗo wi ken sukuñaɓe so goni sukuñaɓe warta e galle he te biba sa ƴeewi hay goto addan ɗo kañum waɗi ɗo hoore mum arde ɓiyum kono so wi kam biba ko joddima wi ken sukuñaɓe nam noon taw biba wi noon par ce que mbiɗa andi biba kam susa mam nam ɗum biba wadde jiɗɗa wiide comme peno ɗum wiyan noon de astafurlah ɗum wiyata noon nenam quand même mais en tout cas e woodi haallaji aussi sa nandi ɗum bettete poɗɗa an ko poɗɗa wadde ko a watta ɗum joom aɗa ñakki fulla aɗa ñakki fayida min acci haallaji kalta ɗi an e bawam kala fof mbiyon potima watta ɗum an sukko kettanɗa nene ma ha para non ko jittano haalde non accu ɗum o haal am hatti kale ko jinmi haalde ko de mami haal ɗum hannde joom taani gelem ngel yo arte galle he biba wi ken sukuñaaɓe ɗum taki mo accudemo to galle maɓɓe minen komi taanirami makko yaay moto wonɗo toon mbaɗa on ne wona tan makko yaay mo wonɗo toon en jibin biba comme no jibiriɗa ham ni an mais pourquoi an jiiɗa wonde kanko yiɗa on wonde makko yaay joom no wayni ko goppaɗo hen eyyi kono noon armi haalanma hunde wotere ayi sa haalani hen tijju subaka foof aɗa wawi yiide kam mbiɗa desa valise aji am mbiɗa arta galle ko mbawnomi ko muñde kam mi natti wawde muñde ɗum jomum wonde ko jaggani kam min komi neɗɗo so wonani tan goggam huule e kaw hajjil tawano komi ummima ɗo guila ko ɓooyi
yaay muñ mo ganduɗa hoore ma an a ƴeewani arde sah ganduɗa min ko muñanmi ko entrée yaay faɗo seeɗa minodinma ma minodinma suuɗo jawgale mbaɗɗa jombol mi wawi jooɗode jawgale ñun ɗom daga yon jewtid minama wonki jangude te wonde tani bab il faut ɗum ɗo de kala hen gonga no yetta salo yetta cikkanum ko tuura o yettani an famɗi fayida ko ƴettata ɓiyeɗe neldiri ɗum banggue goɗɗo ina jogui galle bamum cukalel ne jogirini galle baba noon jogiri galle yayde mais saha illa yejjita ɗum an ñakki fayida a dañani fulla e hoore ma rewɓe ma ne ƴettuma ne mbanma ko beela dañ fulla e hoore ma ɗo goto tan woni ɗo e gallo en waɗa ko weela te oɗon poti haaldude mum on kaldani mum won salmata lelles salmata waɗi foof gaccon ɗum wat ala ko Salamat wiidama ha han cuusa. ƴettademi hen nder suudu onon cikkiɗon mata onon tawteɗon ko ɗon o haɗat kanka ala ay somin uddima e ndu suudu wallahi ay no fuuru way e mburni noon mbayimi e dow salma yow ware ka ñakkuɗo fayida mais hunde fof ƴetton tan mbiya par ce que salmata ko koreji mon tan salmata ƴetton- tan no suusi ko weela wiyatam heddiɓe kay goto fof no ɗuminira banggue ñakki fayida kono ko mbawmi wiidem tanoma komi atte o galle jinmi noon ko kaala e makko ko an kaldami hajjel haala joom a jarama ay min hannde cikkumi tan mi jibinani perte quoi dañde hon ɗiɗo galleji jibina huywere hangade mi nafata naflata o ko biba waɗma ko jaari waɗimi ko ɓuuri bonɗaɓe temetere salamata min de ɓooyani ɗo arde e galle mais warka laartidiri ɗo ndax min yi haɗa moƴƴi ɓernde men laaɓe esiɓma kam haɗɗo men waɗa respecté te simi sañin hannde e kosɗe ma nokkanmi kala kaɗa waɗa mbadden kala kaɗa feeje peejden kala kaɗa layden ɗum noon jinnomi hakkude men ndax nak mbiɗa yiiɗi sukkude kosɗe ma de par ce que an woni jeew galle te an ɓurani kam oyama gandanɗani hay esi mum waɗani men respect hay so esi mum gaddi guppol hannde mbiɗum wuppanam wiyata ko wuppata tegandirat kosɗe mum te ɓuura ɗo e gooto an noon ɗum ko jimi to mum mi yiyani ɗum to ma ɗum taki garmi hannde pour yo en jewtid jinmi ko yon gon sehilaɓe minama kala ko en mbaɗa mbadden minama ɗum jinmi hen pedde fof eɗen mbadda temi haalnanima ɗum ñande ɗo jaltimi coom cam ndondima ha gaddan mi jaari mbimi jaari yo wuppanam o wimi he min mi ardani ɗo wuppande on degolam wona dewgal contrat min ƴew hay silip bebbe ko bebbe wuppanta ɗum hoore mum gon est ce que wonko useyam bab ƴewam guila dow ha less huppande hooram caleçon am est ce que wonko useyam an sikki o min jibini non aɗa andi kadi gonɗen tan kay haaldude enen entre famille quoi Ala. non bab nen ƴeew il faut an kalden hôpital to ka jawdira to mais il faut kalden gon quoi nen Jibinani. nen min tawi tan Allah kaldemi quoi te Allah gon yiid min desemi de debbo Allah en seydi hooram desnimi ɗum min suuɗaki e kuuɗel mogganaki e leggel quoi e ɗum haaldan mum tan leer quoi pamaron ɗum noon yanda kono huywe eɓo paɗe tan mi ara nen min komi gaddude debbam pour min addirani debbam pour onon kutoro ɗum merci onon noon kala ko cohluɗon e am merci jiɗɗon fof mbiɗa wawa wadde min ala probléme mais oɗa ɓi jana noon ɗo nete anani te min addu ɗum ɗo eti min tan foti toppitade so cohli hunde makko ndeweyam
min technique mbawi wadduɗo e makka ha waɗnimo ko jiɗimi ko an on technique a ala ɗum yayam ala ɗum te aduna joni ko waɗi avancé ko an kam an sirki baba jabɗa e haalka an kam aduna ko ma caggal guila 1960 mbiɗen par ce que aɗa ɗum probléme o an cikkata mataw an manam neɗɗo dal manam so woni essi walla ɓi resi ɗum tan maccuɗo ma foti wonde sa yiiɗi ittinede cegdeji ma kañum itti an saaha rewɓaɓe hen goto aɗa hen ɓosma te ɗum noon Serie yiiɗa ɗum to welani fa welani nak an woni jeewo galle e kosɗe men poti rew kala kaɗa waɗa min mbaynoma kala kaɗa waɗa min mbadda ɗuma ma Biba ko kalɗa ɗo ko ɗum ittuma gila suudu ma ha ɗo iye ok an kam mbiɗa gila garɗa ɗo e galle ko kalɗa kom tega ɗum à côté min a yiye e yeesam ko ñakki fayda walla a yi e jaɓɓalam ko ala fulla walla ko ala fayda ha aɗa daña audacieuse poɗɗono ummade suudu ma ngara tawa kam haɗo aɗa haalna kam ɗe kecce bolli puyɗe te an sah gonnuɗa ko yawade min ko wondi kam e jaari no wayi walla no waadi e isiɓe mum min ɗum haajam ala hen sa yiiɗi wuppinede rewata yam min ɓe jogui technique mbaɗen ha guppanɗa te onon oɗo bon ƴettaɗo e galle hoore mum kam o bon ƴettaɗo e galle o pourquoi onon ƴettu bon surtout yayam kan haalde bon o a ƴetti bon kay ene arani liggunoma mais saɗa haalde mum guppol mais ala ƴew wallahi jaaro waɗa provoqué jaari woƴ o wi oɗon hoto wuppat yo fumbu tan yo haaden ɗo nete ko ɗum o foti wadde eyyi mais ko foti wuppande oho he ok ka wona mbiɗa ko ɗum wona droit joni cuudam ɗi ko foɓɓe lufde wadde an de jibini yoɓe jaltu galle ɓe jaha eyyo mi jibinma ɓe paye banggue no goɗɗo huule okkam mi jibinma mi ala debbo ma gueɗa mi ala no a jabata ko kaldami heɗi noon min jibinɗa jibinande mais min ma taw kam sawdu yo ko woni nder sawdu kam joom sawdu jeeyi wallahi walla wona desnal nder sawdu joom ƴewta ko mbatta ko joom ɓerdam huɓɓe ma te billahi ay somi huuɗima billahi pinta yeeso ma gon hetti cagga jarami huddi billahi te noon ɓerdam nde woɗɗoyema de joom billahi mi huuɗete te kudni to jaggu ko jaari saabu kañum huɓɓini ɓerdam te wallahi kadi mi yafata comme an e jaari te jinne so wina najna malayka feŋorte te min a wawa najnude mi a famɗi hen gueɗel keddigel ngel mbiɗa min komi moƴƴo an ko andinma moƴƴeram walla ko mbiɗmi ɗokkudema walla wol ko mbiɗmi waɗandema ha mbiya komi moƴƴo argay noon mi haalanma an no mbaɗa jikkuma fof ma idimama ɗo e galle he ɗo mbatmami mbiɗa wanma maîtrise ni ka naafigi ka iblis ka seytane ko gonɗa koɗo aɗa sorsorta e nder cuuɗi yimɓe aɗa naata aɗa yalta aɗa ɗaɓɓa ɓe ndendinɗa min salamata kam a waɗat kam écarté parce que j'ai pas que ça à faire et puis mi ala temps mum jarani ko juule jarani ko hoori jarani ko waɗi ko jaygol tan direct kañum jaygol udditama caabi ɗi kam somi tottama caabi jaygol jannam ngol ɓurgol ngol wulde ko jaari iddo on premiére nder jaygol he an noon waɗa choisir tawiya ɗum toon walla dutto aljanna tawiya toon salamat ɗum ko haajuma a faami baɓe namnoma baba nenam oɗo yeeri omi ɗupan nenama walla baba ma kalten tan pourquoi ndesɗa nde oɗo yeeri goɗɗo ke yewtude quoi est ce que pourquoi no woni galle bama defan wona ka dañi sen jaaɗo mbaɗɗe a gallel ma min baba maayi law ala haydara min baba maayi ala haydara an noon baba ayi babam min de an wi kam ene ɗe jooɗima te nden gonoɗa ke ñawde nenam mbiɗama o meeɗa ƴogandem suwo ɓuftiɗa joni an a daña ɗum e he mbiya dañume debbam baba ay gonkude so yonti gonga Allah neɗɗo jeeyani yo haali ustatama ɗum addunoma ɗo
que ça soit la première et la dernière fois, tu débarques dans ma chambre. Est-ce que j'étais claire avec toi? Salamata. Nathan suudu ay wot suudu ma nahmi. Ayani kam nahmi suudu jaari. Sayi nahmi do parce que comme yewdiri jikkuji ma. I joni kam taki ngarmi do pour yoni kaldu mina ma. Mais comme ko non diido dum ala ay problème goto. Biba, Ey. yewtere. Welat jom galle. Te a welani kam dir suudam? Sure, de ma chambre. Abi tagam non boldi. Yalt bobal Bi Biba. ma hala tagam boldi. Simi yalti nder suudu. Suudam natan ni. Bum sa andi duma jottono suuduma. Mo An mate rendi dum a jottono suuduma. Am gum da ka anda hoore ma. An way wonde idi fine galle. Watindi buftade, watindi dufade tuba. Ngara mbiya mi tata kam leçon de morale. Holi an holi min. Bon do meedi. Hule ay min ka haal ande haal en diwtine ko koye dow télé nam ak rewi ko yewti to ko ɓurimi dal a faami kono ko wi ko an haali gonmi koye yaade quoi gonmi koye yaade après somi ari deglen a joɗinoma haal keddiɗi a faami de hajje a faami ko wi kono ko o ala an mam haali te o deedal ma yaltu gallam o yo rew mumɓe fof mbaɗanmi mbedda billahi ma on luwoy so Allah jaɓi tawi meɗa wuuri kono noon tan ha jaɓɗa ha joɗɗa haal goɗɗi kedi ɗiɗi kalɗa ɗi fof an on somin juuɗima ala ko haalta e ma nino yayi an jiɗɗa jeyru wayni e ma foti fuɗɗade ɗo da ko ko woyte yende me bamma non ko garɗo jamɓe ñalam um woytano kam yayma ni yayma komi jiyata wutti wadde énervé mi huli ha horta ndemde sami ma sam kay il faut toppiɗam de ɗum tan hadim dañi ɓonde ɗum tan wi kam hay silani ma um ñakkan wuppunat ɗum hoore makko ha eyyi heddi ko noon wawa ɗum haalde mbiɗa ko momi accen hakkille no feewi heddi ko ɗum kam mbiɗa bamma ko wiyanmi ya acci mi yawram haalde ɗo ɓurti quoi par ce que min ko haalni koye ma en heewi quoi te mi yiɗa ɗum haalde fof acci tan mi yaha par ce que onon on gonɗani astafurlah bawi gonɗani quoi min kam o galle kam ko hajjil foti wiide joom ala kanko wiyo hulata kanko wiyo fayata ele kanko famata jomi Nawligu kanko wiyo hulata kanko wiyo fayata ele kanko famata jomi Nawligu Jome Nawligu mum obrese rewbe galle baba jome Nawligu mum jome Nawligu mum jome Nawligu mum obrese rewbe galle baba jome Nawligu mum jome Nawligu mum